Aini hoore kay waɗi bonde a hoccat sawdu kay piya haa muusa taade ko gañƴi huɗeede gañƴi anndi kudde aɗa anndi ka jinnaade muɗum mara kam hoccantama sawdu fiima so yii Amadou waɗi ɗum ɗo wonaa ko weli kam te Amadou so waɗi ko o waɗi ko o fiima baŋnge hoore ɓe fiitiimo baŋnge hoore en nganndaa ɗo haala gas joofoyde ɗum tagi mbimaami ko an woni mawɗo ko an tan yaafoto jaafotoɗaami sago Allah tawii anndi noon aɗa yiɗi kam kay nani de a yaafortoma Allah sabu kanko mi yiyani to mi yiyani gas wonaa kanko gooto bajjo mbajjaagu makko de waɗi Mouhammadal Kanal sippiree liɓe dogdeedaɗe o dawaade o hirndaani o feccaaki naane so wonaa fiide mawɓe e ƴettaade ɗumen fontaade ɗumen hadde mawɓe mbelama mumen min omo ɗeɓi kuppude balɗam aɗa wiyam yo mi yaafo hanki ko ɗeɓotnode kuppude balɗam ɗe no kontornde karaj gootol ko Allah danndini mama an kam hanki a ɗaaniima de an gartude hôpital hay wahlitaade a wahlitaade baŋnge gooto lelotɗaa an kam jooni an kam jooni holko jiɗɗaa noon wayatno no jaltumi galle o nde so mi artii mi ɗaanaaki min ballam ɗam no kuppeede hanki haa laaɓa cer an aɗa wiyi so mi ɗaanaaki jooni ko jiɗɗaa ɗum ferto gis a majjaani kay an no mbaami yiwnude ma ni no mbaaɗa yiwnude kam ni an kay a gaañiima kay ɗum ɗo koye hoore ma he ko ngaañiɗaa koye hoore kono noon hanki kam a haawi ɗoyngol de yan baŋnge gooto mo leliɗaa wahlitaaki ni hakkille ma nen nayi wahlitaade min ballam ɗam no kuppeede hanki so mi ɗaanaaki hono mbaɗan an a wadda yeewnaano kam min no mbaami yeewnude ma ni ceerno somi yewnima min hooram sellaani muusalla hoore o telloyto koye keeci so keeci so hoore muusi ɓanndu wonaa ɓanndu ala ceerno mama an wadda yeewnaano kam wadde yo kon o somi yewrima min sukkano mi kuppeede mbiya yimmi yaani hono mbaɗanmi jooni ko jiɗɗa won an jooni a toppitaaki ko baŋnge ma o a toppitaaki min baŋnge mata kam cillude kala won gen haalnoma ɗum ni yaafurma Allah nan ko miijam tan kaali miijama kaalɗa Job an ko pinɗa ko a wi oɗo janngo ko a wiyam janngo ay an ya hel hoore neɗɗo a safrani ɗum kay ko sa wirtimo ko mbiya ɗum no waddeɗa e bal min wondemi gurdam o wondimi e makko holko wondimi o sa wiiti kam kuɗaɗo bawo artande sa wiiti kam kuɗaɗo bawo artande na ɗum mbimi non yo haalde payal ma anani min so wiiti kam kuɗaɗo bawo artande joni côté goɗɗo mbatten bawo min aɗa andim de John aɗum ko jimi ko internet gila subaka jona yiɗi vidéo paw ɗo nen ɗo dañ mi jogui ɗum paaji min ko kawmi sax an wona nayi aɗa yaa e suudu sukaɓe ha pilmeɗa min miccon tan cuccuɗi sukaɓe
ay min ɓuri kam hen yurminaade gila tan feɓɓere haa becci yo video ɗum nayi kokos aɗa woni fekkande suka te oɗo kam kala ganduɗom heɓnam e ɓernde nde foti waɗi leydi yo koy no o kam kala ganduɗom heɓa ɗum taw anan ɗum tan ko kala ganduɗomo heɓtinam yum dar yo dogal ne am jigi vidéo e hollum amar yum jo fam renak fof te o saha mbaɗeɗa e internet ɓiɓma jiima hay jeytiraɓe ma tan koñma ji fof ma rokkam ɗum ay ko jahimi yimɓeɓe joni hewɓe paamani heewi hande mawɓe nanɗo e aduna he ɓe cuusa haalde ɓe cuusa ɗippude vidéo ji maɓɓe mofta par ce que hande aduna o a naata cikka ka cuuritto ka firtiɗo caméra ji ala to ngala hande hay bit ko windirte ko hande ne waɗa caméra montor ko noon lampaji ɗiɗo jeeta tan no kuɓɓe ina mbaɗa caméra ji aɗa ɗum an jara ha naywa puɗɗa ƴettude carrière ma fof dawa ɗum Allah kam keddiraɗa ko manam e gurnam ganda an kam wammul ma kam a ɓaɗima hay so yette taw a ɓaɗima wammul ma kam waɗa feere usta bakkutuñ ma kam ndewa Allah kon a yiyat naye ɓuuri yidde gurnam cuhle ƴewtan ɗum ɗo la preuve ƴew ɗum ɗo joni min som sellani wallahi yawi waɗanta kam barka rasul a waɗana am ni ƴew suudam woppat kam ko video wut on vidéo tan mbaɗɗo partage ko en tout cas da an waɗi hoore ma ngara lelda sellade tohore men na ko woni a ɗino yurni holɗum vidéo an ko woddima e vidéo an wona an takka yakkima karaji an ko wonima woni lelu bosatma hoore ma nden waɗiɗa hoore ma hamdu waɗata ɗe gueɗe hamdu watta ɗe gueɗe hamdu a sikkini yahana ɓooro yo waɗa ɓandu ɓuule hana yaltina e vidéo no jogui debbo mum nano wonɗi hamdu ɗum woni to Mali ɗo hamdu wonda nandani e gueɗe e wattade e gueɗe a wiyama ne ham mbiya hamdu hamdu aɗane waɗa ɗe gueɗe jeena na immude o toppirɗa ko vidéo o kalteɗo immu yimɓe kulani Allah Allah kam ko mbaɗi joni mbaɗa kam ko bela jo to vidéo o kalte ɗo yomi ndaar vidéo o on hajma vidéo jo yomi jaa fattan téléphone ma ƴeew vidéo darta e vidéo an vidéo jan darta e vidéo ceerno mamoudou nana rumti jonde e darnde wiya vidéo goto nan nanna e internet ala mo miiji so wona miñiraɗo gonɗo toyino Mali o te min wiyo hamdu kam mbi sikki ɗeɗon gueɗe watta ɗum joni noon no gatata tottam tan mi ƴeewa ndaka hakkille makko ye min totma vidéo min i o ƴetta téléphone o jogo mi yeɓen vidéo min e to joni wona kanko ko min dara a ƴeewani vidéo ke ala hollira so wona ɗo tan hay vidéo ke ɓernde tan hollira fayles ko gandirta oɗo waɗona o asana o pama hankin mbiɗa yaya ƴeewoya hunde labbe duñata ɓesga jawdi fof ɗum ɗo sukaɓe gelɗo ko gelɗu ragyel no wawi wadde ni no wawi wadde mino sabu ɗum ɗo hay goto famata ɗum yimɓe fof ɓe babaɗo yaltini becce mbaɗi leydi ga ko gotuno dañoyol ga ko kurol ɗum ɗo siirani han o jamma hande mi anta ko mi tomi fawande guitam e ko haalta ɗo ɗum no waɗi leydi taw leydi kam jarani haalta taw ko leydi kam ɗum ɗo huurata hen woni kulol joni ko ɗum tan hollira fayles
vidéo min mi wawa darde tan ko ummi vidéo fayles mi wawa ɗum de nene mi wawa hollude vidéo Amadou hoto wat yara ɗiɗo détail afuruji sukaɓe ɗo awon nayeji aɗa yiya mi ƴeewa vidéo mi ƴeewa ɗum ɗa waɗi dépassé bon wonde yaran namdo kam vidéo uji personnalité ma moom aɗan perte ɗum goto par goto yaran fof perta sababu nde ɓocci woni tan ndewɗa mo wattu cukalel tuksel ando ko kalɗa de fayni noon par ce que ɓe yimɓe ɓe hannde alaa fof ko foti waɗeede tengel ɗo kañum kala ko jogii yiɗi tan ko yo bonno inndal so tawreyaade an kam ko haalte o a fawi hen gite ma vidéo biyeteeɗo homon nannda a yini miñam gorko garnoo ɗo wonaa kanko wonaa min a haali bon ngandum hannde jonde ala bibi tan ko ya hollam vidéo ko addi hen ko ɓottonde walla ko wullu vidéo ma hollir ɗum de nen pour wallam hen annani an waɗa suuɗam vidéo kaalateeɗo o aɗa jogii nen wiyo hen suuɗam ɗuɗamin vidéo tan jam dañi min jalta suudu makko ko vidéo tan min jogɗi ƴeewde vidéo o tan ayi ñanden no hanki a fii kam ban horam nin haa jooni sellaani mi wiyanima daande min mbiɗa waawno yoftade mi wiyanima haydara kono ɗum ɗo noon taade wiya aɗa jogii min ke mataw kam ko bonmi e ma fof ko bonmi e ma fof bonmi e ma a horaani kam hollude mi wone portable nen yoyal suuɗam Amadou nen wonde min vidéo tan min jaha aɗa wimamno yo yaltu suuɗam a sali yo yaltu suuɗam yo yaltu suuɗam min sa yimmide yiɗi ɓadandima hooram ko waddimo min o jibinma ka ɓiyam sabu mbeɗa jibina hono ma en nan cere ladde wonto mbawɗon hawrude e nder laddeji on moƴƴodira taw o gandodira ɗum noon sa yimmi mbeɗe rengrentoɗo mbeɗa wonde oɗo musal ɓernde ma hecciɗani hen beelol ma ɗumina hen ala fof ɗumina téléphone o nanay poos ma mat jesam ala ɗo jes an ama ko mbatta jes jeenab tam ay oɗo anda welnede ay an ka puyɗo anda welnede ɗo noon hannde a waɗi min ni hanki hannde ma ɓattu ɓuɗum walla mi wonna ko ɓuɗɗum ala hen ko calimi haydara to jiiɗa ɗo mi montani haltude toon yo yaltu suuɗam mi yaltatade tan mbiɗa hollata min vidéo o joni ndu mi yaltata ɗum jeenab gomi koye haalandema hankadi ɗo ko gommi darimi koye peri peccette badogo bamuɗo leydi ala hen ko kunmi haydara ala hen ko ƴenɗimi haydara o mi ɓooyi ɗum rentade derdugolal makko ngol ɓurti wona kulol ko hormadema an sabu miijade jammaji belɗe ɗe ndewdunoɗen miijade ñalomaji belɗe ɗe ndewdunoɗen miijade teddule mawɗe ɗe ndewdunoɗen min o waɗi kam ceerno mama joom ɗum ɗo fof hoto tawma hen hollam vidéo a hollani joni noon a fiyanno ko piiɗama ko tan nani yiiwde hoore nana ñoota une minute dokki moom une minute so tawi momi suudnu ɓurata 40 minutes ceerno mamoudou aɗa andi ko woni yabañde hen taw ko vidéo ala ceerno dirami immotako ɗo a yaltan so wonade taw mi ƴefta kono wona han koyɗam ceerno mamoudou tinno yaltu jeenab berana forsinani kam mbe walla mbiɗa hustimma joni noon koko jiɗɗa an majjani Amadou joni no wiyata ko ɗon kaɓa ɗo ene wanma kadi ko ɓuuri ko wanma ko ɗum noon hankkadi gasi jeenab tinno yabtan ha jeehen jeenab mi yaab arje hen mi wawa jeenab mi wawa par ce que jeenab ɗum koye haalandema joom yo fiyamo ano ngir yalla an tottata men vidéo tan min daara min jeenab an ko ɗum ɗo ko woni yo fiyamo fiyor mandu o dasa bondi yo fiyor ma dasa o dasa bondi an ceerno mamoudou joni an holko tampere ma henni e vidéo tan internet vidéo yaltino ko internet yaltino an wona an tan woni yabaje hen tan
mi yahata Amadou Yoni suuda ko nen min to yana gor yoni suuda yabaji hen mi yaɓata mi Dieynaba ɓittata hakkude amen Dieynaba ala mi ɓittata hakkude mon par ce que o heƴani e ma ay foda jungo ma fodo jungo holon ko jom suudam somi welama e mum Dieynaba yimno jontitirmen hoore a yino jontitirmen hoore a yino jontitirmen hoore amayi a yiɗi jokkitoro yoni suuda mami addana hono ma fiima hamaya an tammude ko adi yabaji o ñofo jungo hol fijata gonmi koye suude ko wiyata gonmi koye watte ɗum ɗo min sika ko wona vidéo jeeɓɗa holon vidéo kalteɗo holko jeeɓatmi e vidéo an dal ceerno Mamoudou ka ittude hakkille ma fof aɗa waɗe vidéo an vidéo o nawaranima te Hamdou watta ɗe ɗon gueɗe Hamdou nanto Mali no wonde joom suudu mum aɗa itti hakkille ma tan wiya Hamdou aɗa andi ɗe Hamdou watta ɗe gueɗe annen min gonmi koye suudu koye andi anno ayi an a fayata neɗɗo fof mo fayata ko fayde ko ma bettuɗi neɗɗo foti ko fayde jogoji wawa jertade mo fayata jertata koko bettete noon waya kono mbaɗa ni a rentoto an neɗɗo yo jogo bette min kam ko gandumi ko tan wawa ƴaka gañande ma nde joni goƴaɗa tan ko vidéo joni ɗoygol ala an ɗo gonda ɗo aɗa anta ko jam aɗa anta ko ñalawma adana tata vidéo woy haalandam a famani ko ɗanimi hen ko min mi ɗani te mbiɗa huyɗi rewɓe ene diddami ene dukana min mbeɗa dokkani koy ɗo aɗa fonmi wadde joni ala mi anda ko poɗɗa wadde fonmi ko noddude docteur am ƴeewa somo wawma waɗande rendez-vous o ƴettanma rendez-vous par ce que an jimami ɗo joni ka pirtuɗo réseau ma no fewi haaluduji ɗi kalatan komi koyduɗoɗa yimɓe rewɓe ne ndetta kam affaire vidéo ɗo haaluduji ɗi gandanɗa hoorema a famata bisikki tan an bammo piyeɗa e hoore koko nawori ɗum ɗo ma o hakkille ma o hakkille ma nokku yaani wona ni to e mbayanoɗa neɗɗo yo jeerto yo jogo ngoƴa kala mo woƴata ko beddete mbeɗa mi haalanma tan aɗa sali nadde hen aduna o koko ɓosi ha woɗɗoyi te ɓosgol aduna ngol jaaki yimɓe holno aduna o yawiri ɓosirde ni ha yetti ɗo aduna o ko aduna gonanoɗo on hankkadi ko waɗi efface o yawti joni noon an aɗa jaggi aduna hanki o kono noon oɗo yejjitande o aduna keso woni toppitino ko mbimami ko ɓaymo ko lelo yeeso daroto yiyata wallahi ha yeeso tinno hoore ma tan tohar men Naam. an joni no mbanoɗa deƴƴine ɗum ɗo an gila piyeɗa bange hoore ha joni a wonani neɗɗo mbaɗa kono pertude réseau ɗi ɗanata ko jam aɗana yara leɗɗe ma sa neɗɗo sellan so yari leɗɗe ma poɗɗa ko ɗana Nango. tohar men haali a deftini ceerno Mamoudou walla suwa Mi defti sere dire ngo jeeti. nda tottanam joni facture ndiyam e facture courant neɗɗo ma usta haala seeɗa kono lebde tan aɗana haala vidéo aɗana haala ko vidéo mo ganduɗa nawarani ma an a woƴa hoore ma Hamdou mo mbiyata En man tutto facture courant ndiyam.
toto diyam joɗum kam Hamdu mo mbiyata Hamdu ndu kañum hay dara ala mo hay gunda ala mo Hamdu ɗum woni mali to tan wonde debbo no ɗumini nde yeeyi an wojo hoore ma medde duñata ɓesno neɗɗo foti faayde jogoade faayde amo faayata kala ma amo faayata ko beddata min ala fof to jiiɗa neɗɗo o faayata ko beddata mais min tottuma de tokore yaay tuttu wiyam jok fattiray wonde galli taw haydar nafta e gal ɗum wawa wonde neɗɗo o faayata ko beddata gogo famani ma jomim tottuma de maya yoɓ mi nana jomim tottuma ɗum ya toto biɓe ya tottum mi ko kanko yoɓat no lewru fof ko kanko yoɓoyta kala ko wanno encaissé e galleji ɗi fof kanko yoɓata ndiyam e kuura o jiyo tottomo mbimi ko kanko yoɓat min mi meeɗi yoɓoy tottima de kanko yimade tan biɓe ya naw tan yoyo an kam wonko addi ko artan ayi a taggani hay galɗi jolni a heɓti ay dungo mamo gila hanki ɗe jettiɗani mi yima tan affaire gayellaji galle ɗo kanko jetti mo worko suyi ha risque e maro pour wawi worko jogi a tuttonen dépense awa yoɓani courant a yoɓani ndiyam tane waɗe galle tan nimminira ɗiyar Amadou mais min tottinno ɗum de kamɓe joɓat fakkiraji ɓe mbawa wonde galle mbi haydara nafta pourquoi Amadou an yoɓanno facture onen fof a yoɗa pa sa tottima haydara waɗantanenema facture an yoɓanno yoɓ rek vrai e woɗ galle gallo min e woɗ gueɗe gallo min won faman ɗum quoi te ɗum ɗo somi joɗi ɗum rewde min bon haydara firtata yaduno quoi wonɗo wi jo ngal ɗo payal ɗum comme ça kalkil ni liggi tan min mbaɗɗum e bawa ko yimɓe ala nafoa en mbawa wonde gallo yimɓe fof en mbaɗa participé woɗɓe mbawa wonde gallo goto tan wiyen jogo fof wawa wonde quand même a wawa res mbawde reske e maro ma wawa yiyade yiili ko totti debbo mum kono a lelat tan a yahana arta hen a puusana pasa hen ɗumen wawa wonde facture o mi yoɓta ɗum mi yoɓat goto mi yoɓ goto mi jaɓi joni ɗum bom 30 mille ala probléme mais mo 10 mille o ngal kam mi yoɓat ɗum te ƴeew jiiɗa o ɗoyti wallay pawa so ala ɗoyti komin joɓat ko courant e ndiyam ala no foti kono so waɗi gallo la ilaha illallah muhammadu rasulullah courant ɓeydoto par ce que o yaltata suudu ventilo kay min mbawa yobde courant o yoɓta courant te gandanɗa hoorema neɗɗo gandanɗa hoorema koye yalta suudu ventilo 24 heures sur 24 fuɗɗa robinet kam haalmum haalaka ko wondi ko hay goto anda ko ñaw hay goto anda 36 satal par jour o ƴettata hay goto anda hoɗo refo wondi wiye min yomi yoɓ courant yomi ndiyam kan haydara wonta te minen gon worɓe nder gani ɗumen wawa wonde Amadou sa teftima oɗo fa haydara waɗantanenema kadi sa teftima o a wasat droit jibnaɗo par ce que kala ko mbaɗɗa ko nene ma mbadduɗa ɗum an hoto ƴeew hen nene ma joɓa facture o min da ko ɗum ñaguimani an kadi yimɓe ɓanna ya ala problème hay 10 mille o sax o yoɓ facture ndiyam o yoɓ ɗum min 30 mille et quelque mbawmi yoɓ mi yoɓi kam ɗo muñan pawa wallay haysi kam gonno e pawa ɗum wawa ɗum yoɓ ɗum wawa wonde an oɗo ɓiɗo o gaddo lurɗum facture mon fof kala ɓinɗo jibini ñawotono Allah so doole donki yo doole keɓ yo ɓimo wawa yoɓande ɗum hunde walla ɓimo wawa heedande ɗum hunde kono on ha binen foɗodire ma facture courant walla facture ndiyam ma an ma bam makko ma won hen kuɓɓe mo kuddi bondi oɗon sunu kuddi omo sunu kuddi so sohal kuddi wona facture awa jeeɗo